بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على أشرف خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ko onon yo musiɓɓe an julɓe tedduɓe, ɓe Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala arsiki diina Lislaam. Haray ko min Abdullahi Jallo Labe Garambe, wonɗo Jami'atul Islamiyya. Haray mi hiwriki on musiɓɓe julɓe. Kala ka wonɗon e nder aduna Allah on, mi hiwriki on hiwraango Islaam. Mi wi'i on, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Haray non onon musiɓɓe an julɓe, ɓe tawata hiɗen hawti ka enɗan, hiɗen hawti kadi ka diina. Haray Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala hawti en kadi zamaanu. O saa'i ka wurɗen ɗo, ko enen Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala hawti. Haray non annden ko enen ɗo kadi Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala immindinoyta. Ko enen ɗo Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala immindinoyta yawmal qiyamati, Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala kadi lanndo en. Ko honno wuurirnoɗen, ko honno weldirnoɗen, ko honno wallindirnoɗen. Haray non, sabu yiɗugol, ye en wallindir, ye en jogondir, ye en nafindir. Haray miɗo yewta ɗo ber ko Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala newnaninmi wo fii affaire jawdi. Fii honɗum? Ko ɗum ɗon ɓuri fewnditaade ko tawata hino haana yewteede, ko tawata no wondi e nafooreeji ɗuuɗuɗi. Si tawii hawri jamaa on nafitorii, nanii ɓe nafitorii, ɓe heɓay nafooreeji ɗuuɗuɗi aduna, ɓe heɓay nafooreeji ɗuuɗuɗi laakhara. Haray eɗen anndi Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala waɗi ndii ɗoo jawdi, ko ndii ɗoo gollitirtee piiji ɗin e nder aduna on. Ɗum ɗoo ko gila Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala tagi ndii ɗoo leydi, yimɓe adinooɓe Nelaaɗo ɓen, Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala okkuno ɓe jawdi. Adinooɓe Nelaaɗo ɓen, Allah okkuno ɓe jawdi. Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala daali, "Wa aataynaahu minal kunuuzi maa inna mafaatihahu latanuu'u bil usba ulil quwwa." Haray non, woodi e yimɓe feƴƴunooɓe, okkanooɓe jawdi, tawa saabiije maɓɓe ɗen wanaa gooto tun waawata ɗe rondaade. Ko sagataaɓe ɗuuɗuɓe mooɓindirtee, hawtindiree si jawle maɓɓe ɗen waawee rondeede. Haray non, ka anngal juutingol mi fuɗɗoo yewtere nden, nde mi faalaa hewtinde onon musiɓɓe an julɓe e nder aduna on ɓen fow, mi fuɗɗoo yewtere nden kisan. Haray ndii ɗoo jawdi ndi Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala waɗi, ko ndii ɗoo jawdi wonɗen e huntirde haajuuji me'en ɗin. Haray miɗo yewta fii piiji tati e nder mayri. Haray ko honno goɗɗo ɗaɓɓirta jawdi ndin? Wasiyagol toro ɗaɓɓoowo jawdi woo yo ɗaɓɓir jawdi ndin no laaɓiri. Si iwii e ɗum kadi, ko honno goɗɗo finansirirta jawdi makko ndin, fii yo jawdi makko ndin wonu nafoore aduna e laakhara? Yo wonan mo nafoore aduna, wonana mo laakhara. Haray si iwii e ɗum, mi yewta kadi ko honno goɗɗo haani muññorde. Ɓay haray wanaa yo goɗɗo sikku wonde manna finansayɗo jawdi mun ndin kadi, haray o maraa geɓal ka muññagol. Ɗum ɗon non haray annden, kala mo Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala arsiki jawdi, nanen ɗo moƴƴa. Haray hiɗen yewtude ko honno jawdi maa ndin woniranta ma hara a perdataa ndi. Fii honɗum non? Ko waɗi non jawdi maa ndin a perday ndi. Jawdi maa ndin, ñande goo taway a maraa hay huunde. En anndi ɗum ɗoo ko yewtere nde tawata hino wondi e nafooreeji ɗuuɗuɗi. Ko adii kon tawo, yaa en taw ka perdugol, hiɗen torii yo Allah dandu en perdugol en fow. Mo kala e me'en marɗo jawdi, yo Allah dandu mo perdugol, hay si ko 1000 francs o mari, yo Allah waɗan mo barke e jawdi makko ndin. Kono non goɗɗo fow goɗɗo, Yo o andu ka o woni ɗon, ka o jooɗi ɗon, e ka o woni e ɗaɓɓirde ɗon. Nyande o maayi wo, avion je ɗe o mari, bateau je ɗe o mari, galleji ɗi o mari, oto je ɗe o mari, ko o mari kon fop e jawdi. Nyande o maayi haray ɗum ɗon fop wontani woɓɓe goo. Hande kadi o jeyandin ɗon jawdi. Oɗo miijo, ngoɗo miijo goto fof no haani joɗade, miijito ngoɗo miijo dumunde juutunde. Jawdi ma ndin, otoje ma ɗen, ɗa mari otoje tati, otoje nayi, hiɗa mari jawdi, galleji 10, nyande feƴƴinɗa wo ndiɗo jawdi, e ɗeɗo otoje, e ɗiɗo galleji, wana an jeyɗi fewu. Lanni, wana an jeyi. Hande kadi ko ronoɓe ɓen jeyi, ko woɓɓe goo jeyi wana an. E yi'i ɗum ɗo, ko ɗum waɗi goto fof goto ɗaɓɓayɗo jawdi. Si a ɗaɓɓi jawdi ndin a heɓindi, haray hino haani ya'a andu ko honno wawirta gollirde ndiɗo jawdi hara ndi nafete aduna e laakhara. Fi honɗum, gotel e perdiji ɗin ɗiɗi ma ɗi aranama. Hiɗe yiwde woɓɓe, Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala ɗon daali, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al khawfi," Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala daali, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al khawfi wal ju'i wa naqsin min al amwali." No wodi woɓɓe goo jarribeteɗe ɓe ka aduna ɗo kadi jawdi maɓɓe ɗin ndi perda. Joni noon jawdi ma ndi wonɗa e ɗaɓɓude ndin ɓay a heɓindi, a heɓi seeɗa. A heɓi seeɗa e jawdi ma ndin, haray hiɗa haani ndaarude. Etoɗa haa anda ko honno jogorta ndi jawdi ma ɗo ado ndi perdude. Ko wannon gotel e perdiji ɗin ɗiɗi ma ɗi ara. Imma perdi ko wiyete kon aduna, ma ɗum nyande go wona a maayi. Nyande feƴƴinɗa wo jawdi ma ndin, hande kadi ndi lanni. Hande kadi na a wonde gollirde ko arɓe ɓaawo ɓiɓɓe ma ɓen, ronayɓe ma ɓen, hande kadi ko ɓen ɗon jeyi jawdi ma ndin. Ndaren ɗo. Haray noon Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala no yamiri en e ndiɗo jawdi yo en ɗaɓɓu no laaɓiri. Jawdi ndi yo en ɗaɓɓu ndi no laaɓiri. Haray ala ko ɓuri wonde muhimma e fii ɗaɓɓirgol jawdi ndin no laaɓiri. Ka ɗaɓɓugol jawdi ɗo no laaɓiri enen ɗo fop kala julɗo. Sa landike mo, o innete hiyi himo haani ɗaɓɓude jawdi ndin no laaɓiri. Ɗum ɗon kan himo andi. Joni noon ko mi faala e yewtude ɗo, ko tawata kon hiɗa haani miijitaade ka haqqillaji ma, haa tawata ɗum ɗo waawete puusude ɗaɓɓugol jawdi ma ndin honno no laaɓiri. Haray Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala daali, "Ya ayyuha rusulu, kulu min at-tayyibati wa'malu saliha." Allah inni nelaaɓe ɓen, ko ono yo nelaaɓe o aya ɗo, ñaame ko laaɓi, gollon ko moƴƴi. Ñaame ko laaɓi, gollon ko moƴƴi. Haray si tawi goɗɗo jawdi makko ndin, jawdi makko ndi o woni e ɗaɓɓude ndin, kono har miri o woni ndi e ɗaɓɓirde. O fagga ɓeynguure makko nden e ndin jawdi harmundi ɗon, haray yo o fellitu ɓen ɓiɓɓe makko ɗon. E ɓeyngu makko, ko honno ɓen ɓuttiniranta mo? E ɓiɓɓe makko ɓen honno ɓe wonirta julɓe, ɓe wona ka haana woneede ɗon? Ko jawdi jattaandi, jawdi kansaandi, jawdi deturnaandi, jawdi fenaande. Si ko ɗum ɓe wuuri, ko honno ɓe wuurirta, honno ɓe wonirta yimɓe moƴƴuɓe? Hare no woodi yimɓe buy, wiyoɓe min ɓeynguure an nden feewira Allah, ɓeyngu am feewira Allah. No woodi woɓɓe goo wi'oɓe, ɓiɓɓe am ɓen feewira Allah. Joni miɗo lando on, est-ce que a teskitike ndi jawdi ndi wonɗa e ɗaɓɓude, faggira ɓe ɓiɓɓe ma? A teskitike ndi jawdi, a ndaari, a tawi ndi no laaɓi, a ala e fenude, a ala e kansude, a ala e jattude, a ala e wujjude. Golloɓe ma ɓen a ala e ballade ɓe. Mana golloɓe ma ɓen hiɗa yoɓude ɓe, hiɗa jonnitude golloɓe ma ɓen haqqeji maɓɓe ɗin. Haray, ko honɗum mi yewtata ɗo? Si tawi goɗɗo feni, O détourni, o ɗaɓɓi jawdi. Tawi himo mari ɓeynguure, o ƴetti ndin jawdi ɗon, o addi ka makko. Defaama, ñaamaama. Hiɗa felliti ɓen ɓiɓɓe ɗon e ɓeyngu ma. No gasa ɓen ɗon, ko ɓen ɗon wurtoto e ma fenugol. Ɓiɗɗo ma o wurto e ma fenugol. Ɓeyngu ma wurto e ma fenugol. Piiji ma ɗin fof bona, lancondira. Galleji ɗin lancondira. Haray non, kala neɗɗo faalaaɗo yo ɓeyngu makko moƴƴu, faalaaɗo yo ɓiɗɗo makko on moƴƴu, koko moƴƴi yimɓe moƴƴuɓe aranɓe ɓen kon, koko moƴƴini ɓe kon moƴƴinta yimɓe sakkitorɓe ɓen kon. Yimɓe aranɓe ɓen ko moƴƴini ɓe kon, ko ɗum moƴƴinta kadi yimɓe sakkitiiɓe ɓen. Haray kala neɗɗo marɗo jawdi, wonɗo e ɗaɓɓude jawdi, yo ɗaɓɓir jawdi ndin no laaɓiri. Wataw fenu, wataw kansu, wataw wujju. Haray no waɗen misal, puisque sen inni ɗo fenugol ma, kansugol ma, wujjugol ma, jattugol mo kala inna min mi wujjata, mi jattata, mi fenata, mi kansata. Haray hiɗen andi hande, ni ni nokkeli buy, woɓɓe goo no halfineede jawle, yo ɓe gollu golleeji goo, goɗɗo inna yo goɗɗo darnan mo suudu, goɗɗo yo soodan mo teeren, goɗɗo yo waɗan mo ɗe golle ɗo. Ko ɗon yi'ata détournement moolanaaɗo, o halfinaaɗo ɗe golle ɗo, ma ɗum e piide misal wi'en ka men goɗɗo faale soodude teeren. Goɗɗo goo yaha inna ko kañum woni démarcheur on, o yaha ka jon teeren on, jon teeren on inna min teeren an on ko 50 millions. O ɗo yaha, o wi'a, jon leydi ndi wi'i teeren on ko 100 millions, e piide misal tun, ma 60 millions, ma 70 millions, ma 80 millions. O yaha o inna soodowo on ko ɗum jon leydi ndi wi'i. Ko 80 millions. Ɗum ɗo no heewi hande ka banngal leyɗe. O yaha, o inna soodowo leydi ndin on, yeeyowo leydi ndin on ko ɗum ɗon wi'i. 80 millions. Hara non oya ko wi'i ko 50 millions. O ukko hakkude maɓɓe ɗo, o fenaɗa, o fenana soodowo leydi ndin on. O fenana yeeyowo leydi ndin on. O fena ɗo, o fena ɗa, o fena ɗa, o fena ɗa, haa o heɓa ɗon 20 millions, 30 millions, 5 millions, 6 millions, 7 millions, hara ɗin ɗon ko e fenaande. So o ƴetti ɗiɗo mbuuɗi, o addi ɗi, o ñammini ɓeynguure makko nden, ko neeɓa ma yaawa, ko neeɓa ma yaawa, kono non yo fellito haray o ñammini ɓeynguure makko nden, o ne'iri ɓeynguure makko nden ko hanmi ko saati kon, e nden ɓeynguure ɗon wana ko yimɓe moƴƴuɓe no yalta ɗon. Ko saatoto hino yalta ɗon, ko woɓɓe goo kadi fenooɓe détournooɓe. Haray no woodi. Kala neɗɗo e me'en wonɗo e ɗaɓɓude jawdi, ɓay en fof hiɗen ɗaɓɓude mo kala ka wonirɗon. Woni ko fii gandal jokkuɗa, haray hiɗa ɗaɓɓude jawdi. Woni ko fii commerce jokkuɗa, haray hiɗa ɗaɓɓude jawdi. Woni ko fii laamu jokkuɗa, haray hiɗa ɗaɓɓude jawdi. Kala ka wonɗa e ɗaɓɓirde jawdi woni ko laamu. Anditu hiɗa mari ɓiɓɓe, anditu hiɗa mari ɓeynguure, anditu hiɗa mari ɓeyngu. Ɓeyngu gooto ma ɗiɗo ma tato ma nayo, anditu hiɗa mari ɓiɓɓe. Kon ko wonɗa e heɓude ɗon e jawle, sa ƴetti ɗen jawle ɗon a addiɗe ka galle ma, a ñammini ɓeynguure ma nden, tawi ko jawle ɗaɓɓiraaɗe no harmiri e fenaande e kansugol e wujjugol e jattugol, ma ɗum fenugol ka yeeyugol, inna kum o makiti ɗo ko ɗum ɗo o jippori, tawa wana ɗum fes, o makiti ɗo ko 50 000 o hewtiri ɗo, tawa ko hewtiri ɗon ko 30 000, ma ko 40 000, ma ko nantata e sifa ɗi piiji ɗo. Janfaaji ɗin fof ko honɗum mi faala sappaade? Kala neɗɗo faalaaɗo e ɓeynguure makko nden moƴƴu, faalaaɗo e ɓeyngu makko moƴƴu, faalaaɗo e ɓiɓɓe makko ɓen moƴƴu, ɓay miɗo anndi ɗum ɗon mo kala e me'en no faala ɗum ɗon. Mo kala e me'en hino faala yo ɓeyngu mum moƴƴu. Mo kala e men no faala yo ɓiɗɗo makko on moƴƴu. Haray en torondiri ko moƴƴini yimɓe aranɓe ɓen kon, ko ɗum moƴƴinta yimɓe sakkitiiɓe ɓen. Yo gooto fof gooto ɗaɓɓir jawdi makko ndin no laaɓiri, no dagori. Si o tampay, o tampa, so sonjoto, o sonjo, o muñño on ɗon sonje, hara o fenaali, o janfaaki, o jattaali, o détournaali, o halfinaaka jawle, o ƴetta ɗe, o naɓa ɗe nokku goo, o halfinaaka gollugol, darnugol ma goɗɗum goo, o ƴetta ton mbuuɗi. Si wona hara koko o haldida, o inna yo ƴettu. O andita ɓiɓɓe makko e ɓeynguure makko wonɓe e ne'aade e ley koyɗe makko ɗen. O fellita pellet so addi ndi jawdi, o addiri ndi no harmiri, pellet ɓeeɗo si ɓe ñaami ndi ɗo jawdi tu yo fellitu, wona ko moƴƴi ɓe gollata. Ɓeyngu makko o artay, o aray, o hettay ka suudu, ta ɓeyngu makko no yennude mo, ta ɓeyngu makko o ɓe ala e faamondirde. A ñammini ɓeyngu ma ko harmi, ko honno faamondirirton? A ñammini ɓiɓɓe ma ɓen ko harmi, ko honno faamondirirton? Haray en fow en torondiri yo en ɗaɓɓir jawle ɗen no dagori. Andita an neɗɗo on taw baabiraawo ɗe ɗo galle. Si a ñaami jawdi laaɓundi, jawdi daganiima ndi, ɗum ɗo wallitoto ma rewgol Allah, wallitoto ma juulugol, wallitoto ma hoorugol sabu ñaamugol ko laaɓi kon. Si tawi noon jawle ɗe wonɗa e ñaamude ɗe wona laaɓuɗe, ɗen jawle ɗon ɗe wallitotaaka ma juulugol, ko ɗe wallitoto ma ko e yeddugol Allah. Kala sa ñaami ko harmi, sa ñaami ko harmi, ko fanɗi wo, ko njanɗi wo, kon ko harmi ɗon ko wallitoto ma ko no yeddira Allah, wona no rewira Allah. Ɗum ɗon noon haray, miɗo wasiyo gooto e men fof yo ɗaɓɓir jawdi ndin no laaɓiri, hara o fijiraali yo 50 franc Guinée naatu e jawdi makko ndin hara naa no dagori. Hara on tigi o fanɗinaali fenaande, puisque buy innay fenay tuuboya. Unnay tuuboyay. Ma détournay ƴetta mbuuɗi seeɗa okka goɗɗo. Ma jattay ɗo haa gayna ndaaray no warra. Haray anndu ndin jawdi ndin nuɗa ndaaray no warra ɗon. Adu a heɓude no ndaarra no warra, Allah haray kadi no ndaarude fii ma, fii no waɗira fii ma. Ɗum non noon haray gooto e men fow no tora ɗaɓɓirgol jawdi ndin no laaɓiri. Fii yo annditu fii hoore makko e fii ɓeynguure makko nden. Sa ɗaɓɓiri jawdi ndin no harmiri, a anndata ko honto Allah kaliray ma. Allah kalete e dewe makko ɗen. Ka anndira, no woodi marɓe jawdi buy, tawa ɓe arata hajju. A nanata ɓe ari hajju. Yo ɓe ndaariti jawle maɓɓe ɗen si tawi kono dagori ɓe woni ɗe ɗaɓɓirde. Puisque si ɗa ɗaɓɓirde no harmiri, Allah newinantama dewe makko ɗen. Si ɗa ɗaɓɓirde no harmiri tun, Allah kalete ka anndira. Haray noon, wakkilo ɗen ɗaɓɓiren jawle ɗen no dagori. Haray si iwi e ɗum, haray kadi ko honno goɗɗo finansirirta jawle makko ɗen, hara jawdi ma ndin sa a maayi, si a wuuri hiɗa mari baraji e jawdi ma ndin, sa maayi hiɗa mari baraji e jawdi ma ndin. Ɗum ɗo no satti goy. Si hiɗa wuuri, hiɗa mari baraji e jawdi ma ndin. Jawdi ma ndin no naadande ma keesuuje e baraji. Si a maayi, jawdi ma ndin no naadande ma keesuuje e baraji. Haray gooto fof gooto taw ka dépense fi sabilillahi taw. Ko honno goɗɗo ƴettirta jawle makko ɗen o wallito fii ɗi, o waɗa fii ko nafata mo fii laakhara. Haray gogo taw ka ƴettugol jawdi ma ndin, eɗa haani calculde ko heɓata kon. No woodi woɓɓe goo hara ko par hitaande ɓe heɓirta. No woodi woɓɓe goo hara ko marɓe e njulankaaku yaagal maɓɓe ngal ko terenji ɓe yeeyata, ko otoje ɓe yeeyata, ko wano ko fermeji gertoɓe mari, ma ɗum ko na'i ɓe yeeyata, ma ko be'i, ma ko baali, ma ko nantata e sifa ɗum. O anndi ɗum ɗo ko hitaande, hitaande, hitaande nde on tigi yeeyi o heɓata. Ɗi piiji ɗo, ko hitaande nde yeeyuɗa o heɓata. Jooni noon no woodi woɓɓe goo kadi hara ko yeeyugol ñande o ñande. Ko honno warrata? Fii yo jawdi ma ndin ya heɓu ko finansa, okkitira e jawdi ma ndin ndi wona nde nafoore. Ko honno warrata? Ko ya calcul. Sa heɓi 50 millions e piide misal, 50 millions franc Guinée. Ƴetta 10 millions. Anniyoɗa ɗiɗo ko fii laakhara ma on. 40 millions on ko fii aduna ma on. Sa heɓi 100 millions, ƴetta 20 millions. Inna o 20 millions ɗo ko fii laakhara ma on. O 80 millions ɗo ko fii aduna ma on. Ɗum ɗo ko misal tun. Hiɗa waawi heɓude 100 millions, itta 10 millions, ƴetta 5 millions, ƴetta. Kono ko ka wonɗa e heɓude ɗon, ko ɗon calculta ko heɓata kon, ko ɗon kadi calculta e nder ɗum ɗon sortata ko waɗanta Allah kon. Ƴetta ɗon kadi ko waɗanta hoore ma kon. Hara na zakka, zakka ko feere. Zakka ko feere. Jooni noon ndi jawdi ma ɗo, sa ƴetti heɓi 50 millions intérêt e nder ko yeeyuɗa kon, ƴetta 10 millions. Inna ɗiɗo ko fii Allah. Ndaara ko honto miskinaaɓe woni. Ndaara ko honto alyatiimaaɓe woni, ɓe alaa ko ñaama. Ndaara ko honto nawnuɓe woni, ɓe mara ko ñawdora. Ndaara ko honto juulirde haana darneede e nokkuure nde tawata ɓe alaa juulirde, ɓe mara kadi ko ɓe darnira juulirde. Ƴetta ɗiɗo mbuuɗi o 10 millions, ma 15 millions, si ko 20 millions ɗo, ƴetta naɓa waɗana ɓen miskinaaɓe ɗon. Si ko darnugol juulirde, si ko ñammingol miskinaaɓe, si tawi hawri ko ɗum ɗo. Ko ni Aarabuɓe ɓe woni e gollirde e golleeji maɓɓe ɗin. Ko ɗum waɗi, goɗɗo wonay ka me'en Aarabuɓe ɓen yaha ton inna no ari darnugol juulirde, no ari darnugol école, no ari darnugol ɗum ɗo. Kamɓe ko ni, kamɓe Aarabuɓe ɓen ɓe gollirta. Mo kala jawdi ndi on tigi woni e heɓude ndin, woni ko fonctionnaire jo, wona ɗo yoɓeede par mois, woni ko wonɗo e yeeyude, wonɗo e gollude, ko e nder ko woni heɓude kon, haray mo calculi. O inna si mi heɓi 10 millions, 1 million on ko miskinaaɓe ɓen, oya 9 millions ko fii am min. Si mi heɓi 20 millions, a jooni oɗo 20 millions, mi ƴetti 3 millions e makko. Ɗum ɗo ko fii am, fii alaakhara am on, ko mi tawoya alaakhara. Ɗum ɗo 17 millions on, ko fii ko mi gollira aduna. On tigi noon o ƴetta o 3 millions ɗo, o lanndo ko on to miskinaaɓe woni. Sa ñammini miskinaaɓe, ma a walliti, o lanndo kadi ko honto nawnuɓe won ɗo, o yaha o ndaaroya ɓe, o okkora ɓe, o waɗana ɓe ɗin. Ɗin ɗon mbuuɗi ɗi memataake on konti, si ko 20 millions o yaltini 3 millions, konti on 3 millions ɗon o memataake. On ɗon ko miskinaaɓe tu wallitorte. Puisque o ƴetti 10 millions, e 17 millions. Fii honno o ƴetta on 17 millions no, si mo faala soodude otowal, ko ɗon. Si mo faala sodde terrain, ko ɗon. Si mo faala galle, ko ɗon. Si mo faala kala ko o faala gollude, ko e nder on 10 millions ɗon, e nder 17 millions ɗon, ko e nder ɗin ɗon o waɗata. Ɗi o itti ɗin, o inni ɗin ɗon ko fii makko aduna on. Fii on ɗum otowal ma ngal e galle ma ɗen, e terrainji ma ɗen, ɗum ɗon ko fii aduna ma on. Na fii laakhara dey, hay gooto yahata yawmal qiyamati, o inne mo faala naatude aljanna, Allah lanndo mo ko otooje jeru marnoɗa aduna. Ɓay hiɗa marno ɗen ɗon otooje a naati aljanna. Aljanna on ko ko wallitiɗa miskinaaɓe ɓen, ko ɗum ɗon naatirta. Amma otooje ma ɗen, e terrainji ma ɗin, e galleji ma ɗin, ko ya hasbe majji. Ko fii honɗum ɗe ɗo galle, ko honto heɓirnoɗa, ko honto naɓirnoɗa, inna hi ɗin ɗon, ɗum ɗo ko ko waɗɗa ka fowtoɗa. Njoddi ma ndin ko ko fowtiɗa aduna kon. Njoddi ma ndin e galle ma ɗen. Njoddi ma ndin e otooje ma ɗen, yawmal qiyamati ko ko fowtiɗa kon, ko gollirɗa ɗe kon. Ko an mari ko waɗanta Allah. Wona Allah mari ko yoɓa ma yawmal qiyamati fii otooje ma ɗen. Wona Allah yoɓay ma yawmal qiyamati fii terrainji ma ɗi, a mari 30 terrain, 40 terrain. Wona galleji ma ɗi marɗa 20, e galleji joyi, jeego, nayi. Wona Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yoɓatama fii ɗin ɗon galleji yawmal qiyamati. Allah ko yo hasbe, a neminike ɗiɗo galleji, mi okkinoma ɗiɗo galleji, ko honto, honno rewirnoɗa, honno warnonoɗa, ko ɗum ɗon landeteɗa. Kono a yoɓatake fii majji. Jooni noon, ƴetta noon mbuuɗi. Mana no yewtirɗon non, si ko 50 millions heɓuɗa intérêt, ma a heɓi 50 millions intérêt, a ƴetti 40 millions a naɓi fii terrainji ma ɗin. A ƴetti 40 millions a naɓi fii si ko galle sodata, si ko galle darnata, si ko ɗum ɗo watta a waɗi ɗum ɗon. A ƴetti 10 millions e nder 50 millions on, a waɗani miskinaaɓe ɓen e alyatiimaaɓe ɓen, ma a darni juulirde, ma a jasi woyndu. Wono patron jo ɗo, o inna hitaande be hitaande, o calcule o tawi o heɓay 50 millions. Hitaande be himo waawi jasde woyndu e nder hoɗo ka tawata woyndu ala, ma ɓadaaki moƴƴa. Hara o heɓay ɗon baraaji berndiyam no ƴoogeede ɗon. Ma o ƴetta on 10 millions ɗon, o hawtindira, o waɗa 20 millions, o darna juulirde hay si ko tosokere. O darnana ɗum ɗon bernden ɗum juulirde no juuleede, ka wuuruɗa ɗon baraaji no arde. Si ko woyndu jasuɗa, ka wuuruɗa ɗon baraaji no arde, sa maayi baraaji no arde. Si tawi ko miskinaaɓe berɓen no wuuri, ko ñamminɗaaɓe kon, jonnuɗaaɓe kon, ɗum ɗon hiɗa mari baraaji mum ka wuuruɗa e ka maayuɗa. A maayay tun hewtoya yawmal qiyamati, Allah inna hiɗa ñamminno miskinaaɓe 10, hino ɗo baraaji ma ɗin. A hewtay tun yawmal qiyamati, on 10 millions ko ƴettunoɗa, hertinanɗa miskinaaɓe ɓen, a hewtay tun yawmal qiyamati, Allah jonnite. Parce que hiɗa ñawnduno miskinaaɓe, hiɗa walluno miskinaaɓe goo, a hewtay tun yawmal qiyamati, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ƴetta e ɗin mbuuɗi ɗi iwinoɗa, Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ƴetta ɗum ɗon jonna hombo, jonna ma. Awa haray ko ni jawdi ndin ndi financirte. Ko ni jawdi ndin ndi financirte fii honɗum? Jentitoɗen ɗo moƴƴa. Ko fii honɗum waɗi ko ni jawdi ndin financirte? Sa heɓi ɗo 50 millions, en fop, min wo wonɗo e yewtude o wo, e ono wonaaɓe e yewtede ɓen wo. Sen heɓi ɗo hannde 50 millions franc Guinée, Hara hiɗen mari haaju 100 millions franc Guinée. Sen heɓi 100 millions franc Guinée, hara eɗen mari haaju 200 millions franc Guinée. Sen heɓi 200 millions franc Guinée, eɗen mari haaju 500 millions. Jawdi ko wonɗen e heɓude ko yonata haajuji men ɗin ko faalaɗen kon. Faaleji men ɗin, faaleji men ɗin. Miɗo faala galle, miɗo faala otowal, miɗo faala étage, miɗo faala terrain. Sa heɓi Conakry, ɗa faala terrain Sénégal, e bus. Yonata, jawdi ko wonɗen heɓude ko yonata. Jon noon si tawi hawri a calculali ko ni jawdi ma ndi wonɗa e heɓude ndin, ko ni ndi yarata e haajuji ma ɗin ɗi fof tawa ko fi aduna. Maya tawa fus a ala. Maya tawa fus a ala. Jawdi ma ndi fof a hertinano ndi, ni no ndi darnugol galleji, a hertinani jawdi ma ndin sodugol otoje, a hertinani jawdi ma ndin financugol goɗɗum ngo ala yawmal qiyamati tawa mara fes. Awa haray ko ni Arabu ɓen, Arabu ɓen, miɗo andi e maɓɓe, miɗo gollidude e maɓɓe, miɗo andi buy e maɓɓe. Koko mi woni e gollidude e maɓɓe ka bangal jawdi, koko mi andi fi mum. A yi'e ɗo Arabujo hay si tawi ko valeur 5 millions franc Guinée, o wona yoɓede lewru. Ko honno watta? Arabujo haray mo gollude piide misal. Koye piide misal tu wonɗen e wadde, ha ka ɗuuɗi woyɗa wawi de Arabujo no yoɓede 50 millions franc Guinée, valeur 50 millions franc Guinée. Joni waɗen Arabujo no yoɓede valeur 50 millions franc Guinée. Eɗon andi ko honno warrata? Ko yo ƴettu 40 millions, o waɗa ɗum ɗon dépense makko, inna ɗum ɗo ko fi aduna on. Ko ɗum ɗo mi dépensirta ɓeygure hande. Ko ɗum ɗo mi wallitorta ɓeygure hande, ko ɗum ɗo mi ñamata. Ko ɗum ɗo mi sodatirta otowal, ko ɗum ɗo mi darnirta galle, mi luwirta galle, ko mi watta o ko e oɗo 40 millions. O 10 millions ɗo, ɗum ɗo ko miskinaɓe mematake few. Ko ɗum waɗi o yi'e ɗo Arabujo. Haray piide misal, e piide misal wiyen ko 10 millions o yoɓete par mois. Lewru be o yoɓete valeur 10 millions franc Guinée. Lewru be o ƴettay 1 million e nder on 10 millions o finance fi miskinaɓe. Imma e fi ñammingol, imma jasugol boyli, imma darnugol juulirde, ko on 1 million ɗon. Si on calculi, si o Arabujo wuuri duuɓi 20 ma 30. So wuuri duuɓi 30, haray mo mari 30 millions okkaɗi. Wonɗo e heɓude ko ɓuri e fandude kon 10 millions. Haray mo mari jelu, 30 millions okkaɗi. Si o goɗɗo ari o man ƴam taw mo mari 30 millions. Ɗin ɗon fof, si tawi hawri ko miskinaɓe, ko miskinaɓe o ñammini. Haray ko miskinaɓe jelo ñaami ɗon. Miskinaɓe buy. Si tawi ko Arabujo heɓo o 50 millions e piide misal. Lewru be himo mari ittugol, non, en falji ka calcul, ka 1 million, 1 million ɗa, en falji ɗon kono, mo kala e rectifie, heɗi ɗo vidéo wo e rectifie. No ɓuri 30 millions haray ko on tigi heɓi. Sa calculi Arabujo heɓo o 50 millions par mois, e piide misal. So itti 10 millions, so itti 10 millions par mois. Hitande be haray mo mari jelu 120 millions financade fi sabilillah. Hitande be mo mari 120 millions. Si oɗo wuuri 120 millions, o wuuri duuɓi jelu, o wuuri duuɓi 30. Haray ko combien de millions o finance? Milliard. Si tawi goɗɗo no yoɓede 10 millions, yiltitoɗen ɗon. Hara hita lewru be o ƴettay 1 million o waɗa. Lewru ndun haray ko jelu 12 millions. Si o wuuri 12 millions, hitande be o finance e 12 millions miskinaɓe e alyatimaɓe, e ma ɗum jasangol yimɓe boyli, hara ko miskinaɓe ma darnugol juulirde 12 millions par mois. Si oɗo wuuri duuɓi 30, ma duuɓi 40, ko combien de millions non? Duuɓi 30, a taway fawoyi e 40 millions o. Awa ko ni goɗɗo faalaɗo ƴettude jawdi mum ndin, o finance fi sabilillah, o wallito hoore makko ka aduna makko, o wallito hoore makko ka lahara makko, ko ni o warrata. Haray non, on tigi no haani hittinde kadi e piiji goo, financugol fi Alqur'ana ka jangete, e financugol fi boyli, jasugol boyli. Parce que ɗum ɗon moƴƴere nden no tabita moƴƴa. Alyatimaɓe, financugol alyatimaɓe, Nelaɗo no maaki sa financi alyatimajo an e Nelaɗo ko ni, ɓe hiɓɓindiri kolli maɓɓe ɗin, ko ni an e Nelaɗo ko no fota waɗi ɗo hakkunde kolli ɗiɗi yawmal qiyamati. Ɗiɗo kolli ɗiɗi ni, différence on gokkun ni an e Nelaɗo yawmal qiyamati. Ko gokkun ni wonoyta hakkunde mon. Sabu moƴƴere financugol alyatimajo goto. Joni non ko ni goɗɗo ƴettirta jawdi makko ndi woni heɓude ndin, o waɗa goɗɗum ngo boyli, o waɗa goɗɗum ngo juulirdaji, o waɗa goɗɗum go miskinaaɓe, wallitagol miskinaaɓe. Sen iwi no ƴettirte jawdi ndin non ndi financire, hiɗen wowola kadi fii no jawdi ndin hewtira. Haray yimɓe buyi hino hooleede. Ɓe ƴette, ɓe jonne jawle fii yo ɓe wallito miskinaaɓe ma tampuɓe, ɓe ñaama jawdi ndin fes. Fiw, hara oɗo ɓe patron jo, o annike wallitagol miskinaaɓe ɓen, kono o jonni woɓɓe ɓe ñaami few. Miɗo wowlana on. Ka fii finansugol fii sabilillahi, ɗo a ndaarata musiɗɗo ma hiɓɓiiɗo. A ndaarata wi'ugol ko baaba en. A ndaarata wi'ugol ko miñan an. A ndaarata wi'ugol ko bappa an ma ko koto an. Ko waawayɗo ma hewtinande jawdi ma ndin kadi yahata wo ko on jonnata. Hiɗa waawi noddude kam on. E piide misal, hara ko Konakiri. Mo anndindirɗa ni tun, ko Konakiri anndindirɗon. Hara ɗa marɗon musiɓɓe buy. A mo anndindirɗa ni tun Konakiri, inna soodanan ɗon e huunde kaari, e huunde kaari, naɓa jonnanami miskina, kaarijo e kaarijo e kaarijo. Hara ɗa anndi pellet o waɗay. Puisque on ɗon ko non. Si tawi hawri baaben ma waɗay, koto ma waɗay, miñan ma waɗay, bappa ma waɗay, jaaja ma waɗay, hiɗa waawi jonnude ɓe. Hiɗa waawi jonnude ɓe, ɓe hewtina. Kono wata waɗir yiingo. Ma nani nani. Puisque si tawi hawri ɗo jooni a ƴetti, a jonni baaben ma inni ɓe, ɓe jonni o yo ɓe toro ɓe du'a. Gooto fof gooto no yiɗi surraare. Wona ya wallito miskinaaɓe wirtaaɓe kadi. Puisque ɗa, sa jonni ɓe ɗon, ka ɓe yi baaben ma o, haray ɓe hersi baaben ma. Ka ɓe yi koto ma o, ɓe hersi koto ma. Kono sadaka o waawi suuɗorde wo hendotoɗo on hendi. Tawa wonantamo hersa e wirtere ka o yaltiti wo inne ko ɓiɗɗo kaari on jonni baaben kaar ɗo, ɗum ɗo e ɗe balɗe ɗo, ɓe wallitiɓe ɗo, ko kaari jonni ɗum ɗo, ɓe darnani kaari suudu ɗo, ko kaari waɗi ɗum ɗo ɗo. Haray a wallali mo wallitiɗa on, haray a wirtimo. Jon non eto. Mbuuɗi ma ɗi heɓuɗa, ɗi wallitorta miskina ɓen, etoɗa wona gundo. Etoɗa kala no rewata, kala laawol ngol rewirta, fiyo jawdi, fiyo wonu gundo, fiya surru mo wonɗa e wallitade on. Fi honnum, fiya surru mo wonɗa e wallitade on, hara o wirtaaki. Puisque himo maapi, sa okkimo o jaɓay. Kono jon non ko wonɗa mo okkude kon, sa inni ɗo joni ko ma jonna baaben ma ɓe naɓa. Si ɓe naɓi ɓe jonni mo kadi ko ma o du'o, ko ma o waɗani, ko ma hollite ka juulirde, du'ondire ka juulirde, musidal ngal fof hollite, hollondire ka juulirde, du'ondire, musidal ngal fof du'ondira ka juulirde, wonde manna hiɗa walliti miskino kaari, wallahi haray a wirti on ɗon miskino. Haray a wirtimo. Allah Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala daali, "Qawlun ma'rufun wa maghfiratun khayrun min sadaqatin yatba'uha adha." Konngol moƴƴol no ɓuri sadaka mo tawata ko lorra. Sa wallitike neɗɗo tampuɗo e aanuɗo e maapiiɗo, tawa hannde kadi a wowlani yimɓe ɓen fop, a wowlani hoɗo ngon fop ko min waɗi ɗum ɗo. A wowlani hoɗo ngon fof ko min, kaari ɗo ɓe alaa ka ɓe waala. Jooni mi, teddungal musiɓɓe ɓen fop, musidal ngal fop, miɗo faala wallitaade ɗo kaari o heɓa ɗo cuurum, deux chambres. Miɗo faala waltaade kaar ɗo heɓa ɗo woyndu. Miɗo faala waltaade kaar ɗo heɓa ɗo ɗum ɗo. A wolni musidal ngal fof, fof anndi. Anndi fof ko ma hollondire ka ɓe yiidi wo ko ɗum ɗo wowlete. Haray a hersini mo wonɗa e wallitaade on. Ɓay mo kala no jogii sutura, no yiɗi surreede, an ko heɓirɗa jawdi ma ni ko surragol. Piyum gootum miɗo wowla ɗo, miɗo tori mo kala yo nanu kun. On tigi o faama kun. Si a ƴetti jawdi ma, a wallitike tampuɗo ma, miskiino ma, ko nantata e darni juulirde, njoddi ɗum ɗo wana ko ɓen du'anto ma ɗon kon. Wana ɗum ɗon de woni njoddi ma ndi. Ko ɗo faljere nden ari. Faljere nden ko ɗo nde ari. Yimɓe buy si ɓe ƴetti mbuuɗi, ɓe finansi miskiino ma juulirde, ɓe sikkude, haray koko du'ete ɗon kon ko musiɓɓe ɓen, si ko musidal, si ko musiɓɓe, ma ɓen ɗon ko ɓe du'oto ɗon kon ko ɗum ɗo woni njoddi makko ndi. Jooni haray toujours imo sabbiti ɗum ɗon. So yi al ɗum ɗon haray mo waɗi o perdi ko finansi kon o perdi. Ma ɗum ko finansi kon hewtaani. O way ko ɗo faljere nden ari. Arani yimɓe ɗuuɗuɓe. Jooni non ko ɗum watta haa si tawi ɓe finansi seeɗa ɓe toro du'a moƴƴa. Sabu non kon ko ɓe toroto du'a ɗon, ɗum ɗon yaltina problème ji moolanaɗi. Yaltina wirtugol okka ɗon, ma wallitora ɗon, yaltina wirtugol gundoji goɗɗi goo, ma ko nantata e sifa ɗum ɗon. Jooni jawdi ma ndin, si a ƴetti a wallitike miskiino, wana on miskiino ɗon yoɓay ma, ko Allah yoɓay ma. Ko Allah yoɓay ma. An ƴettu tun jawdi ndin okka miskino. Wallitoɗa tampuɗo on ma, anuɗo on ma, maapiɗo on ma, darna juulirde nden ma woyndu ndun. Sa darni, a lanni, a jasi woyndu ndun, ndiyam yalti, a lanni, wona ya yeƴƴitorɗon fes. Si ko juulugol, waktu yonima ar juula. Kono wata ɗaɓɓu innugol miɗo ɗaɓɓiri on du'a, miɗo doomi du'a, ko doomir ɗum du'a, ko doomugol on. No fof, ko hande kadi ko hakkunde ma an e Allah, ko Allah yoɓay ma. Hande kadi ko hombo sarsi yoɓugol ma ngol? Ko Allah. Puisque ko Allah waɗanɗa nde ɗo juulirde e ko okkuɗa ɗo ko Allah. Hande kadi ta ɗaɓɓuyo yimɓe ɓen du'ano ma, ta noddu kaari on du'aaki ko on ɗum non, on du'ike o yi'uno ko mi naɓani on kon. Sa ƴetti jawdi ma ndin, a finansi goɗɗo ma, a okki ma, a finansi école ma goɗɗum ngo, hande kadi joddi ma ndin ko Allah. Ko fiyo ndu waɗanta ɗum ɗon, hande kadi sa mapike e gundo ma. So juula darɗe ɗiɗi, inna Allah, mi torike ma fewnanan o ɓiɗɗo an ɗo, sabu ko mi ƴetti ndi jawdi am, mi walliti miskino kaari e kaari. Andi ɗum ɗo ko gundo hakkunde ma an e Allah. Sabu ko mi walliti miskino kaari e kaari, darnam probléme nde nawnaare wonde e jindude wi'etende corona. Allah non ƴetta joddi ko konko wallitinoɗa ɓen miskinaɓe ma darnunoɗa nden juulirde ma, ko wallitinoɗa ɓen kon, o ƴetta joddi ɗum ɗon non, o hisina ma, o danda ma, o hiwa ma. O yoɓa ma ɗum ɗon aduna ga hiwugol ma, hisingol ma, o yoɓira ma ɗum ɗon kadi laakhara. Allah jomiraɗo subhanahu wa ta'ala yoɓira ma non ɗin ɗon baraji kadi laakhara. Joddi ma ndin taw ko aljanna. Haray ko ni financirte. Sa ƴetti jawdi ma ndin a financiri ko ni, hande kadi sa ƴetti jawdi ma ndin a okki goɗɗo ma wallitike goɗɗo, ma ittani goɗɗo ande, hande kadi lanni. Ko hakkunde ma an e Allah hande kadi heddi. Ko Allah yoɓay ma, ko Allah jonnitey ma. Hande kadi ko ton fewtata, ko Allah torotoɗa an tigi ƴettuɗo jawdi ndin jonni ɓe. Ko an hollata Allah haajuji ma ɗin. Haray si iwi e ɗum, miɗo sakkitora ɗo yewtere men nden, ka sakkitorde yewtere men nden miɗo inna. Wonɓe e finansude kadi jawle mum ɗen ɓen hiɓe hawrondirde e tampereji ɗuɗuɗi. Ko on woni ɗin tampereji? Goɗɗo inna mi finansi koto an, mi finansi miñan an, mi finansi bappa an, ɓe perdini jawdi ndin. Mi jonni bappa an jawdi, ɓe naɓirali ndi ɗa. No woodi e yimɓe wonɓe finansude wonɓe heɓude sunoreji molanaɗi ka ɓerde maɓɓe, ko tawata kon hiɓe heɓude ton jamfaji ma ko nanta tay sifa ɗum ɗon. Ɓe desida ka ɓerde maɓɓe, beri hiɓe wuuri ɓe wallitotako koto maɓɓe. Beri hiɓe wuuri ɓe wallitotako bappa maɓɓe. Beri hiɓe wuuri ɓe wallitotako miñan maɓɓe. Beri hiɓe wuuri ɓe wallitotako kaari. Haray ko honɗum mi innata on onon, ɓe wonɓe finansude jawle mo on, heɓon sattendeji e mu'um. Ande kadi sa finansi jawle ma, jawdi ma ndin, a heɓay yennoɓe ma, a heɓay aybinoɓe ma. Ɓe inna woɓɓe go ara inna, "Hey, a anda ko wonɗa e gerde. A naɓi jawdi ma ndin, a okki oɗa, a wallini oɗa, a walli tike oɗa." Woɓɓe ɓen fiɗama korte, woɓɓe ɓen waɗa piiji bus. A heɓay sattendeji e sonja e yennugol e aybinegol bus. Jawdi ma ndin a finansi. Puisque seytane accata. Sa ƴetti jawdi ma ndin, a finansi ka heɓirta ndi aljanna. A ƴetti jawdi ma ndin, a finansi ndi ka heɓirta ndi aljanna, seytane joɗotako, ko ma o corka. Ko ma o corka, ma o yewta, ma o aykinama, o ƴetta woɓɓe go ko aybinama, woɓɓe go ko aykinama, wona contre ma, fi wata wattu sifa ɗum ɗon. Puisque ngal ɗon gollal ko gollal naade ngal mo aljanna. Kala golluɗo gollal naade ngal mo aljanna, seytane no dari. Fii yiltugol nden ɗen golle ɗo golli ɗon. Haray non miɗo wi'a on aya Qur'an wonɗo e Suratu Nur, ka Allah Joomiraaɗo Subhanahu wa Ta'ala daali, "Wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal yatama wal masakin wa binis sabil. Wal ya'fu wal yasfahu, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, wallahu ghafurur rahim." Haray miɗo toro an o, tawata Allah arsikima jawdi, a finansika ɓeygure ma, a finansika musidɓe ma, ɓe lorrima. Miɗo toro ma ya muñño. Miɗo toro ma ya muñño ko Allah torima kon. Ko tawata kon musidɓe ma ɓen, ɓe tawata kon ko ɓen ɗon finansuɗa ɓe lorrima. Miñam ma a finansimo, o bonni jawdi ma, o tampinima, muñño. Miɗo toro ma ko Allah torima kon. Allah tori Abu Bakr. Gollowo makko mo wonnooɗo kanka makko, mo o wonno finansude bimbi e kiikiiɗe. Ɓay ɓe feni e hoore nene men Aisha, Abubakri inni finansata on ɗon fes. Hande kadi Allah jippini oɗo aya. Aya, oɗo aya noon ko jeejirɗo. Oɗo aya ko jeejirɗo kala patronjo marɗo moyen. O heɓuɗo mettende e sonja e miskinaɓe ɓe woni e finansude ɓen. Ma yimɓe tampuɓe ɓe woni e wallitade ɓen. On tampere ɗon Allah innuma ya yaafo. Ya muñño. Allah inni, "Wala ya'tali ulul fadli minkum," wata wondir joomiraaɓe jawle mon, woni ko jawdi, woni ko gandal, woni ko laamu. Ka wonɗa gollirde ɗon, wonɓe sengole ma ɓen, mettinanɓe ma. Allah inni, "Wala ya'tali ulul fadli minkum," jogiiɓe jawdi. Ɓen wonɓe wallitaade miskinaaɓe ɓen e tampuɓe am ɓe, e an ɓe ɓen ko nantata e woni ko laamu jogiɗa e ɗa waltaade ɓe. Woni ko gandal ɗa waltaade ɓe. "Wal ya'fu." Wata wondir ɓen ɓe tata no mari ɓure, no mari yaajende, no mari jawdi, no yaajira. "An yu'tu ulil qurba," wata ɓe wondir wonde man na ɓe wallitota ko ɓadondiraɓe ɓen. Wata ɓe wondir wonde ma ɓe wallitota ko miskinaaɓe, alyatima e ɓe ibnu sabil. "Wal ya'fu wal yasfahu," yo ɓe yaafo, yo ɓe muñño. Yo ɓe yaafo, ɓe monta ka ɓernde maɓɓe ko ɓe heɓi kon. Yo ɓe muñño, wata ɓe jokkintin e mum hay fus, yo ɓe jokkintin moƴƴere. Ene, "Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum?" Onon o yiɗa yo Allah yaafano on? An o patronjo, finance ɗo jawdi ma, ɓaawo ɗum heɓuɗa mettende, ɓe heɓuɗa yennede, heɓuɗa aybinede, heɓuɗa aykitede. A innama ya muñño, Allah no innoma ya muñño. A yiɗa an kadi yo Allah muñño ma. An kadi muñño. Muñño, muññe, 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 sonjaaji ko wonɗon e heɓude e yimɓe ɓe wonɗon e finance ude ɓen. Allah non no inni on yo muñño, ko ɗum kadi mi tori on. Kala mo Allah okkori yaajende, o fuɗɗi finance ude ma wallitaade, wallitaade yimɓe ɓen, o heɓi sonja, o heɓi tampere, yo o muññoro sabu Allah. Miñam ma muñño mo, okkor mo, wallito mo, o yennima, o perdi, ber hiɗa mari wallito mo. Hay si tawi ko ber ko ñaama, wallito mo. Kono wata taƴoro mo ni tun, joni en haɓi fes. Woɓɓe ɓen taƴoto baaba goto joomum ma nene goto mum ɓeynna ɓe haɓi fes. Tawa ɓe okkortamo fus, ɓe ndarirta ka woni. Allah no innuma ya muñño. E oɗo aya wonɗo e Suratul Nur. Ko ɗum ɗo Abu Bakr. An kadi mi torike ma jaɓu ɗum ɗon muññagol. Wallito miññiraaɓe ma, kutiraaɓe ma, e jaajiraaɓe ma, ɓe tawata ɓen hiɗa heɓude mette nde je maɓɓe. Muñño wallitoɗaa ɓe, muññoroɗaa sabu Allah. Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala yoɓete. Si tawi hawri a muññike, Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala kontante kon ko muññiɗaa ɗon fof baraaji ka makko, kanko Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala o yoɓa ma. Non non haray ko nde yewtere raɓɓiɗunde ɗo, mi joginoo ko mi yewta, e miɗo tori Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala yo Allah waɗan en barke e mayre, o nafira en nde, o newnana en, o okkora en arsikeeji, o newnana en kadi finansugol arsikeeji men ɗin no laaɓiri no dagori, o yaafana en bakkatuuji men ɗin, o naada en aljanna. Haray non ko numéro an téléphone o wonɗo, e imo ka page ɗo, haray so tawi hawri goɗɗo no fala lan noddude, haray imo waawi lan noddude, e addande lettre ka WhatsApp, ma ka imo, hara mi waaway mo jaabaade, hay si tawi miɗo occupé, hara nde mi yi'oyi message o wo mi jaaboto mo. Par ce que on tigi no waawi noddude, hara miɗo juulde, ma miɗo occupé, hara ɗon mi waata décrochude. Hara mi salmini on musidɓe am ɓen. Kala ko wonirɗon e nder aduna on, no torani on Allah Joomiraaɗo Subhaanahu wa Ta'ala, yo Allah hisin en, o yaafo en, o naada en aljanna. O yaafano en bakkatuuji men ɗin. Haray ko wonɗen e yewtindirde ɗum ɗo fof, ko ɓay julɗo on Allah no ɗaɓɓiri mo yo waɗu. Allah jonnitaamo hoore makko tun. Ya waɗu an julɗo on ko faalɗa o. Keefeero so heɓi mbuuɗi o waɗay ɗi ko faala. Kono an julɗo o wonaa ko faalaɗa ko waɗata mbuuɗi ma ɗin. Koko Allah faala kon. Min tori Allah, yo Allah newna en waɗugol ko faala kon, o wurna en e hoore ko yiɗi o wela, o yaafano en bakkatuuji men ɗi o naada en aljanna. E weltanike wonɓe e oɗo groupe, ɓe tawata no wakkilaade fii no diina kan hewtira jama on, yo Allah yoɓ ɓe ko ɓuri moƴƴude e njoddi, waɗana ɓe barke ɓeynguure maɓɓe ndin, waɗana ɓe njoddi ndin aljanna, yaafanooɓe bakkatuuji maɓɓe ɗin, naada ɓe aljanna. Yo Allah hawto en, en fof ko aljanna makko. Ko ɗum wonɗen ɗo, ko ɗum maapiɗen en fof, ko honno hewtiroyten ka aljanna. Ko ɗum wonɗen e wallindirde. Yo Allah yaafan en bakkatuji men, o naada en aljanna. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.